Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkamin be wakkatire nde, barkamin be fattugo nder taskaram jamiɗi hande. Kode Radio ɗo wadda non taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗan tolla bangal taskaram jamiɗi hande. Nder taskaram jaminɗi hande wodi taskaram wazu dina, amma ko ɗon ha mi hawto en Umar Aliyo hanko joɗi fastir habaruji hande. Aran nda ko e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ɗacci birniwol Abuja yago Lagos dalila julde laiha. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan hitordu lesdi Niger maundu ittani ardinoɗo lesdi ndin ɓoymajo wato Muhammad Bazoum kowagol tumeki ha yeso hitordu. Nder kubaruji lesɗe duniya luttuɗe bo on nanan lesɗe ɓurduɗe maruki sembe risku 7 ha duniya hokkitan lesdi Ukraine jawdi Rasha wondi ha lesɗe maɓɓe. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ɗacci Abuja lamorde lesdi Nigeria yago berniwol Lagos ngam julugo julde laiha haton. Andinore nde bolwowo etana ardiɗo lesdi Nigeria man wato Musta'ajuri Ingilale wurtini wi Tinubu nafidan be julɓe Allah ha Lagos. Nonnon bo o hutiniran be siwtare julde man ha do'ango lesdi jonde jam be de'ende. O tammi wartugo Abuja ɓawo siwtare julde to jam. Hukuma ngam hisa be taskitanki gomnati mobgal lesdi cede majjinteɗe wato Budget Office of the Federation heɓi ardiɗo keso. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu meti Alhaji Tanimu Yakubu do ardiɗo hukuma man keso. Alhaji Yakubu laati maskiɗo hedi fannu faggudu. O laatino bo sawro ardiɗo lesdi Nigeria hakkunde hitande 2007 ha yago hitande 2010. Be ardiɗo bankiwa gomnati mobgal lesdi ngam wallitiggo nyiɓaloji wato Federal Mortgage Bank of Nigeria iga hitande 2003 ha yago hitande 2007. Nonnon bo o laatino komishinajo faggudu wato Budget and Economic Planning ha diwal Katsina hakkunde hitande 1999 ha yago hitande 2003. Ha ragare Tinubu yetti mo Alhaji Yakubu roni korowal muɗum wato Musta'aka Boeze be ardungal bongal ngal o ardani hukuma man ko sali. Hitordu lesdi Niger maundu ittani ardinoɗo lesdi nden ɓoymajo wato Muhammad Bazoum ko agol ngol faddimo hitego ha lesdi ndin. Ɗo on woni jotta hukumaji lesdi Niger wawan tumugo mo ha yeso hitordu ngam hitego bana kala ɓiɗɗo lesdi Niger fu. Iga ko soje en tuccini laamu Bazoum rowani o ɗon nder juuɗe maɓɓe. Ɓe ɗo tuma mo be aybe nyamuki amana lesdi hawtade be wallitiggo kuuɗe saggarle ko ha lesdi ndin. Nder asawere salinde ɗo on lawya en malla bo avoka en maako itti juuɗe muɗum ha kiita hakkunde Bazoum be gomnati les ardungal sojen ha lesdi ndin. Goto nder lawya en man wi ɓe itti juuɗe maɓɓe on dalila ɓe dokkaka jarfu yiduki be Bazoum iga ko kiita maako be gomnati fuɗɗi. Rahotoji gurtiɗi iga lesdi Mali andini dow yimɓe ko hewti 22 on bara yake ngaska ka ɗum wasata kangeri nder muɗum yuti. Sakatarejo dental wasoɓe kangeri ha lesdi Mali Tawle Kamara tabitini non.
ha o wi ibtila'i man yani dow wasoɓe kangeri man ha wuro Kalana wongo ha fombina lesdi ndin. Nder duuɓi ɓadiiɗi ɗo lesdi Mali ɗo yiida be ibtila'i soyuki yonki ha pelel wasugo jamɗe tilimɗe ha lesdi ndin. Ko ha nder lewru Januwari hikka ɗo fuu leddi yuti dow wasoɓe kangeri ha fombina lesdi Mali ndin ha yimɓe 17 maayi. Dental kawral lesɗe 7 ɓurduɗe maruki sembe risku ha duniya wato G7 notani hutinirgo be jawdi lesdi Rasha gondi ha nder lesɗe maɓɓe ngam wallitigo lesdi Ukraine. Lesɗe ɗen andini non ha hawrinde lesɗe man ɗum ɗe dogginta ha lesdi Italy ɓaawo futtago kono hakkunde lesdi Ukraine be lesdi Rasha. Lesɗe 7 man jabti jawdi lesdi Rasha gondi ha nder lesɗe maɓɓe fuu. Nder jawdi man on bo ɓe annini hosugo dola Amerika biliyon 15 ngam hokkugo Ukraine sodira balmi ngam faddago kippe soje en Rasha. Amma kadi lesdi Rasha ma andini dow wati tan hedi hosugo jabruɗe ɗe ndi yi fottani ndi hosugo. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Umar Aliyu a yettama. Nyande alat 9 lewru ndu laamiɗo fulɓe madakin Bauchi Alhaji Manu Adamu Manu okkowo gomnajo diwal Bauchi shawara dow ɓaale lammini ummatoje nokkuje mako ko hewti 42 mo foɗi hakkillo maɓɓe wakkati humtugo. Nda Alhaji Adamu Manu Adamu laamiɗo fulɓe jawabu mo waɗi. Hande Allah waddi en nyande alat min ɗon waɗa laamu e ɗo faadorde laamiɗo sarkin Fulani madakin Bauchi. Nden min emin jooɗi e wakiliɗo madakin Bauchi marafan madaki on andi madaki andi min ɗon waɗa laamu nguru won ɗon. Hande min ɗon lammina himɓe 40 e himɓe ɗiɗo e ɗo ngam majum mi yiɗi mi foɗana on noppi. Kokari moɗon waɗi ɗum hokki on laamu ngaron kuuɗon e fulɓe wonɓe leddi Ganjuwa. Ndungu woru salindu min jehi min fili leddi madaki Bauchi. Nde min jehi e goo sey min mbi min ngala wakili en e fellere nde. Bo woodi ko ummoyto dole sey ɗum noddi fulɓe. Fulaaku ngu'u min dongu waɗe baabiraaɓe amin ko na non. Joni wala ko fulɓe jogi sey fulaaku. Baabiraaɓe amin mbi'i jangeedu reende amma joni kam wala ko min gadda sey ni durgol. Min fittini luttuɗum ɗum to hani mi foɗana on noppi ga Allah min gata bacci amin e jangirde to na noon ɓe ummoto ɓe anda Allah accu ɓe anda annabijo accu bo ɓe anda minon dañuɓe. Min ɗon foɗana on noppi ɗum hokki on laamu ngu ngam balliton fulɓe na way jehe cuucoɗon fulɓe. Joni a taway woodi mi yetti Allah bano ciyaman yi woodi mi yetti Allah magban geɓe ɗiɗi woodi mi yetti Allah kawtal hoore woodi fuldan woodi tabbital fulaku woodi yus bangal fulfulde sankitake amma ngam himɓe ɓernde maɓɓe ɓe giɗi ɓe tokkani ɓernde maɓɓe ngam ɓe njaha ɓe cuucol fulɓe ga Allah. Hande Allah waddi en ɗum lammini on mi foɗanay on noppi ga Allah mballe fulɓe naway ngam johon cuucoɗon fulɓe. Ɗum lammini en laamiɗo fulɓe leddi madaki
mi roni himɓe 17 laamiɗo fulɓe Alhaji Manu Adamu Soro Mayiɗo ali mo o lammini hamɓe 17 sarel nden bo woodi himɓe 10 mayuɓe woodi bo himɓe 10 mo o hokki amma Allah waddayi sarel o lammini ɓe to hande Allah waddi en ɓe lamminay ɓe woodi bo min bo ɓe dokkimi wajen 2 e himɓe ɗiɗo to ga Allah mi ɗon foɗa noppi moɗon to on wiiti ko to on koti wuro balliton fulaku wala no ɗum andiri fullo sey fulaku to fullo wala fulaku to fullo mulmultini nda joni ko hanko o gonɗo yeeso am Malam Bala Suleiman hanko tan a nana inde mako e leddi ndi ina way e jaha Bauchi kadai to ɗum nani inde mako emo wallita e fulɓe nam har ma e firati e ma emo wallita ɓe to ga Allah mi yiɗi min kuwa bano eno huwirta ko na noon joni nder amin woni ɓe kungiya min lamminiɓe min dokkiɓe ngam ɓe ballita fulɓe to min mbiɗa min gaɗi fulaku ko bo min dakanni neɗɗo hamɓe ɓen ballata min jaha ɗum dakano neɗɗo sey o wari o tuubi keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. nda taskaram wazu dina hautade modibbo Abubakar Hamma Adama Jada. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sakiraɓe bandiraɓe on fof miɗo silmina ɗoman ɓe silminama ko islamu miɗo hofna miɗo yalana en hayru alhamdulillah en getti jamirawo hande bo Allah hawti en ha jumɓare wamde tilimde barkirantere nden bo no kala jumɓare fof en ɗo kawta haala waso jumɓare waso dina nden bo en kawti hande laati 8 lewru Zulhijja hitande 1445 hijira nabi jam sallam jumɓare ɗiɗaɓre ha nder lewru nduɗo 11 nder lebbi islam lewru barkiranteru nden bo yaadi ɓe 14 lewru 9 ɗiɗaɓre hitande 2024 ɗum masihiya alhamdulillah en getti jamirawo aranni miɗo waɗana en barka be murna ngam dede hande jumɓare asawe janngo arfa to weeti alal to Allah hoddiri julde to ngam majum ñande may ɗo réseau sociaux be social media hofnugo ɗuuɗal hami arta mi hofta julɓe Allah nanoɓe am pat mi waɗani en barka be murna juluki lewru julde e layha Allah jaɓanen kuuɗe meɗen Allah yaaru en mawri bo mo sabtatake barka annabijo men sallllahu alayhi wa sallam to mi waɗani en barka Allah jaɓanen kuuɗe meɗen jaɓanen ibadaji meɗen jaɓane men wato kirsum ko en tammi waɗugo kabbiroje men kuuɗe men ibada men fuu Allah jaɓanen en barka annabijo men Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam to en ɗonno darino ha asawere sali ɗo ha en ɗonno waso jumɓare en mbino dedei ko hani ɓi adama waɗa ha dedei 10 arandeje ha lewru ɗo to nden bo ayi nda ɗum ɗo wari ragare mbino arande mo Allah hokki bawɗe fuu dedei yo waɗa hijju be umra be ziyara kabri nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗiɗaɓum en mbi suman daga goo lewru jumɓare salinde ha wargo hande ayi to ɓi adama sumi ha wargo kenya alamisa ɗo oɗon mari nde weeti fo hitande o rewi Allah lebbi ɗiɗi ha kadi hande jumɓare oɗo be sumay ɗo bo fotan ba o rewi Allah nduɓu janngo asawe hayre on ñande arfa to ngam majum ko moye waldan be anniya waldan be taskaram hayre on woni hijjore wato timmudude hayre ɗo wato hunde ɗo duuɓi ɗiɗi ɓe fotan ba rewi Allah duuɓi ɗiɗi ɓe yafante zunuba ma bo je duuɓi ɗiɗi to hayron ɓe giɗi dede en kaɓa en yeɗitina ɗum ɓe kadi fajirire nde idi mayɗo to kañum woni ɗiɗaɓum nden tataɓum bo en hakkilana julde en mbi ha nder wakkati majum nayaɓum kabbiroje en habbirta dede kala nde juuli fo ha akhiru ayami tashriqi ɗo ko mara haaje to ɓe juuli ɓe silmini ɓe timmini ha julurde ni ɓe gaɗi baqi yato maɓɓe ni silmingo ni sey liman ɓamta liman ko ladan goto ɓamta sawtu mum waɗa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar nde tati la ilaha illa allahu marra Allahu akbar marra ɗiɗi walillahi alhamdu kañum bo marra to ɗo to goɗɗo wolwi timmini en waɗa ko liman ɓamta sawtu mum wi'a ladan bo ɓamta ko ladan to goto maɓɓe ni ko mallumjo goto ko modi bo goto ha juurde to en juuli farilla on timmini
on silmini ni sai goto mo on pottini fu ɓamta sawtu ha julurde pat ngam himɓe nana anda o wiya allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu. To waɗugo ni ɗo to waɗi julurde pat sai jaɓa sawtu gotel to o yaari ɗo ɓe heɓi marra lemo liman ko ladan ko modibojo mo fuɗɗigo o lora o waɗa fahin allahu akbar nde tati non masaba kamala non masaba imam shafi'i non ɓurdi bo kamala to waɗi non ɓi adama timmini ko ɗumen la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu o waɗa marra ɗiɗaɓum jama'a o bo lora tokkitamo gaba ɗaya nden o lora o waɗa tataɓum jama'a o pat tokkitamo to waɗi ni timmini to shikenan kadi sai komoe waɗa baqiyato mum ɗum waɗa do'a sai ɗum nafa to wakkati nafago sai kadi komoe dilla hajeji mum to ni ɓe yiɗi en gaɗa ngam majum en lornana ɗum hakkilo goɗɗo ɗo woyta julurde feere to ɓe juli seeɗo wiya haala kabbiroje ɓe jeeɗa to ɗo wanginay sha'ira min sha'airil islam handi komoe nana ha ɓandu mum dayiɗo ɓadiɗo fo nana silmingo ni on matidira sai goto habbira tan o ɓam habbira kabbiroje mai allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamd to wini luttuɓe mo sai tokka mo kadi ha ɓe timmina to ni woni ko ɓuri handi ko en ngaɗa to nden en mbi wato nayaɓum majum joyaɓum majum kanjum woni sadaka to sadaka ɗo bo no Allah wawni ɓi adama pat kala none sadaka fuu ɓe yiɗi o ɗuɗɗina haɗo ko Allah wawni ɗum fuu ceede a hokkay sadaka nyamdu a hokkay sadaka goɗɗo dabba o saɗani ɗum a hokkay ɗum sadaka wato kala holtingo a holtanay ɗum yatime en miskine en kala ko Allah wawnima fuu to ɓe yiɗi ɓi adama ɗuɗɗina ɗum ha nder lewru ɗo nden jeego umma qira'atil qur'anil karim en janga alqur'an en ɗuɗɗina ngam Allah sowna en kuuɗe boɗɗe le mudaafatil ajri wal hasanati en ɗuɗɗina ɗum nden jeweɗiɗaɓum en ɗuɗɗina do'aji be torde Allah lewru ɗo Allah jaban do'a Allah maɓɓitan laaɓe khairu maɓɓitan laabi risku e barkaji to en ɗuɗɗina do'a kala haajel men pat en tora Allah ta en rammiɗa ɗemgal ha lewru ɗo ta a mara haajel feere ko goɗɗume a luttan baɗi yeccu Allah haajeji inde hunde jomirawo ɗo la yata azamu shay Allah ɗo wala ko saɗantamo kala ko a wawata toru pat hunde daginde torugo fuu toru Allah bo jabante Allah hokke to ni on woni yake majum birrul walidayni wal ihsani ilayhima jewete tamon ko meɗi en lora en wona ha shani hala hakkilango saaro dada be baba en wona ɓe to wodi goto mabɓe ardi ɗon aljanna bo to ɗo bo en wato en yerbana ɗum do'aji be kuuɗe khairu nden bo en sompo leñol ɓe wato sanadi mon on woni ko ɗum andotiri to ni on woni yake majum to ɗo on woni ko ɓe yiɗi en ɗuɗɗina yowwa nden jewenaɓum modi ɓe limti jumlatu min al amali allazi wa ɗuɗɗum ha nder kuuɗe ɗe ɓe yiɗi ɓi adama ɗuɗɗina ha nder nyalɗe ɗo ɓawo ko en limti jewetati ɗo jeenaɓum bo ɓe kawti kujeji capanɗe tati ɓeɗi julɓe Allah suklana ha nder lewru ɗo ha en limtaɗi ɓe jawɗ Allah heɓa en wato en jaha yeeso meɗen aran silatul rahim sompo e leñol e bandirago en hakkilana ɗum sosai hofna himɓe bandiraɓe leñol ɓe a wayrino pat munasaba julde ɗo a tokka ɓe a homna ɓe ha lewru zul hijja ɗo nde timma to al ihsanu ila al aqarib yowa bandiraɓe ma leñol a sompa ɓe a moƴƴa ɓe a waɗana ɓe alkhairi a yilla ɓe a fiyana ɓe téléphone to ɓeɗo dayi ɗum pat ɗo ngam wo'ingo wato bandirago husnul jiwari nden bo a wo'ina wato keddu en ma a yilla ɓe a hofna ɓe on jafotira a wanna ɓe barka be julde a moƴƴana ɓe waɗa ɓe ko ɗume nden ziyaratul marda nden hofnugo bo nyawɓe to woodi nyawɓe ɗo a yaha loptal nder nyalɗe julde ɗo a yaha loptal a hofna nyawɓe a waɗana ɓe dede moƴƴere ɓe ko nandi be majum to nden wallutugo i'anatul muhtajina marɓe hajeji a wallita ɗum a waɗana ɗum nden ifsha'u salami a hofna himɓe a wanna himɓe barka be julde a hofna himɓe a fottiɓe pat ɗo ɗum kuuɗe boɗɗe nder ko ɓe yiɗi en ngaɗa it'amu ta'ami ɓe giɗi en ɗuɗɗina nyamnugo julɓe Allah nyamdu ha nder lewru ɗum nyalawmaji seyo ɗum nyalawma julde ɗum defina nyamdu ɗum yeedina al ihsanu ila dedei i'anatul muhtajina mbino ɗe it'amu islahu zati bainil nasi en wo'ina hakkunde sakirago ha hakkunde julɓe jeweɗiɗaɓum wo'ingo hakkunde julɓe islahu zatil baini nden jewetetaɓum al amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar umra boɗɗum haɗa kalluɗum nder kala ko ayi goɗɗo ɗo waɗa voɗay fo haɗa musamman ha julde ɗo woɓɓe ɗon majja waɗa ko voɗay
sharia ko haɗi to ay ɓe eccaɓe kaza voɗay Allah haɗi kaza boɗɗum waɗe ni on woni yake majum ikramu dayfi teddina hoɓɓe wal infaqu fi sabilillahi sakkuke ko ɗume waɗa ngam Allah to hifzul lisani wal fardi ɓi adama rena ɗemgal mum ta vola ko haɗay rena terɗe mum mbiya alawara mum pat ha wato ko Allah haɗi barka wato teddungal lewruɗo imadatul aza an ɗariqi kala wato hunde ayi torran himɓe ko ha dow lawol fo a itta ɗum ngam ɗum nder shoɓu min shoɓul imani to ni kafalatul aitami wal aramil yatime en be wato dedei zawar en walla ɓe ka yatima en ɗo a holtana ɓe go baba ma ko wala mo holtanamo o moƴƴanamo nden ngamja en ɓe ngala worɓe wala waɗanoɓe hamɓe bo a waɗana ɓe a timmina ko ɗume to ni on yake majum an nafaqati ala zawjati wal iyali wato sappa dow teriɗiraɓe be iyalu a waɗana ɓe hamɓe bo nafaka ñamna ɓe wanna ɓe ko handi fuu toni on yake majum ɗuɗɗina bo salatu dow annabijo men muhammadu sallllahu alayhi wa alihi wa sallam kañumma ɗuɗɗina ɗum sosai nden mo qawa'udu hawayijil ikhwani sakiraɓe ma ɗon a huɓana ɓe hajeji maɓɓe a waɗana ɓe ko ɗume kafful aza anil muslimina yawwa nden a torra kala ko torrata julɓe fuu a daya ɗum a woɗɗina ɗum ha maɓɓe kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Kode Radio International. Modibbo Hamma Abubakar Jada a yettama. On ɗon keɗiti taskaramji Kode Radio International dow matotral internet www.koderadio.net ko Radio Garden. Da taskaram kautal koppi ka RFI fulfulde e Kode Radio International be TV. Kiwal Tarindi Abdoulaye Diallo. hande neɗɗanke fami wonde ɓamtare wawa latade e hoore leydi ndi si tawi o waylani none no o wuriri e dow mayri gam yo o wawa folude mbayligu weeyo caɗele taridi nguledi e kokke ko ma o wayla none gurdam makko awa ko wiide tan neɗɗanke no humi e hundade mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuri tedduɓe on ndimiyaɓe simmila moon e taskara mum kiwal taridi wono wowiri noon lewru kala e oɗo taskara men yewtay ko fati e darde rewɓe afrique naɓe ko yowiti e mbayligu weeyo walla renude taridi men ko foti wonde darde mabɓe kadi pehe ɗe woɓɓe e mabɓe woni e ƴettude walla hani ƴettude gam haɓude mbayligu weeyo gam yewtude e dow ɗe toɓɓe en bismoto hande Fatima Kane Mauritannajo ardiɗo rimat déco recyclage ko faggorgal jawdi woni waylowal kurujuru woɓɓe no wiya ɗum tuuɗe kono ko adi ɗum en heɗoto kadi Aminata Dat ardiɗo fedde wiyetende espace vert nder Sénégal ka joofingol en bismoto Fatoumata Chérif guinenajo ardiɗo fedde nde wona lamiyankore tambinde rewɓe haɓoɓe mbayligu weeyo e ɓamtal ɗum noon bisimilla moon tedduɓe ko waɗi foof en heɗoto tawo Aminata Diat goto e ardiɗo fedde wiyetende espace vert e nder Sénégal. Minen darde amen min mbawi ɗum wadde ɗum ɗo wuji joyi ko ardi ko fof ko rendinde sukaɓe beele min mbawa toppitade environnement o min ɓeyda amélioration cadre de vie o ha ganduɗa guura ka weeɓat mamin kaɓo pollution mamin kaɓo kala ko woni probléme aji kadi ɗi ganduɗa koye pollution ardata goɗɗo o woni holɗum mamin ɓeydu ha espace vert uji kala so listɗa e Dakar walla so listɗa e Sénégal walla ni jahon ha e Afrique par ce que mi waɗa rappelé kadi association wona association Dakar tan association hande amin jogui représentant amin jogui dariɗo kala so jaaɗa e Sénégal min jiiɗi hande ko association somin dañi komin jiiɗi ko kala so jaaɗa e Sénégal ma yi toon ko wiyete espace vert ma wat ko wiyete micro jardinage ma wadde ilo ɗi ganduɗa kala nguleki ma hatto ko nguleki ndax somi haalli hande Fouta ko nguleki andira et pourtant nguleki ki saabi ɗum tan ko mankude leɗɗe mamin gawa leɗɗe e guure ɗeɗon fof ma ya ha hankandi ko wiyete réchauffement climatique ko minen mamin mbawa ɗum sartade a wi nane e garidi konngudima wonde kadi ko haɓugol walla mbiyen haɓade kala ko fati tuundi woni pollution honno ono haɓorton pollution fedde mon nden ko honno haɓorton pollution min kaɓorto pollution ko wadde reboisement min kaɓorto pollution ko wadde sensibiliser e kala ko ganduɗa hande ne ƴurto pollution hande aɗa yiiɗa wasde weddade mbuus palte e environnement kono sa ala so mbaɗɗa ɗum kadi ne hamni seeɗa
donc min goni e wadde sensibiliser jogiiɓe affaire laaɓal Sénégal min ƴeewona kadi entreprise uji no ɓe mbawiri wadde impliqué ɓeeɗon ɓe mballodira e amen ɓe mballodira e SONAGED min pewna poubelle-aji min mbaɗa poubelle-aji ɗi ngannduɗaa kala so bus daroto walla so BRT rewata walla so taxi ji kalando kawrata min mbaɗa toon poubelle-aji ɗi ngannduɗaa kadi poubelle-aji ɗi pixete sabu hannde ne heewi yetteteeɓe Ba walla yetteteeɓe Diallo so poubelle waɗi ɓe ngara ɓe ƴefta poubelle ɓe nawa kono so a ƴeftii poubelle-aji ɗi a waɗii des poubelle ɗi ngannduɗaa ko adapté poubelle-aji ɗi mawnataa no feewi haa ngannduɗaa kadi koreeji am seeriraaɓe ne ngara mbaɗa heen mbolitaaji keewɗi min mbaɗata tan ko corbeillage ɗi waɗii fixé so waɗaama fixé kala tulminɗo kala jogiiɗo salte e junngo mum naatna e nder poubelle ɗum ɗon koye haɓaade pollution jeyaa. hono no haaliɗoɗe noon e gardiɗi konnguɗi amen ko Fatima Kane jaɓɓotoɗen Fatimata Abismama ko an ardi rima déco recyclage ko woni golle fedde mon ɗen. eyi minen gollamen tigi komin mbaɗata ko ittude ko yiɗɗi herɗitine haa ngannduɗaa ki ina waawa artude e galleeji hono mbiyan ƴetten kurjuru ko ngannduɗaa koko lati huutoreede koko werlaa e mbedda min ɓamta ɗum min dokka ɗum ayawa wongo min dokka ɗum gurdam kesam haa waawa artude e ndeer nokkuuji gila e galleeji gila e hôtelaaji gila e restoji minen ko ngalɗon banngal woni ko min jaari kurjuru ngun ɗon no wona ponooje no wona tekke no wona butelaaji no wona paletaji hono mbiyen denkuuji kala ko faati e geɗe baaɗe noon ko ɗum min ɓamtata min dokka ɗum gurdam goɗɗam. ko woni faandaare tigi galle gollorgal ngal? e faandaare muɗum gadigal ngal woni ko mbimi ko tan ko rende weeyo ngo en mbi protection de l' environnement sabu weeyo ngo ko kañum ko heen nguuraten ko kañum jogii nguuranam meɗen neɗɗo so tawi to nguurataa ɗo laaɓaani alaa laaɓal ko pofataa ko laaɓaani eɗen nganndi holko waɗata gila e ñabbulle gila e probléme aji respiratoire gila e paludisme ñabbulle keewɗe ina ara taw ko ɗiɗo kurjuraaji ngaddat ɗum eɗen nganndi kurjuraaji ɗi ko probléme mawɗo ko probléme mawɗo e ndeer adduna o mbiyen wonaa Afrique tan ko probléme mawɗo donc minen en tant que jeune vu que hannde monde o fof so yimɓe kaalata haala immigration so yimɓe kaalata haala immigration clandestine so yimɓe kaalata haala geɗe keewɗe a faami min miiji tan ko ɓayde ɗeeɗo caɗeele nan ɗo weeyngo ko kañumen jogii himen holno min mbawi wadde haa yimɓe mbawa protégé ɗum sabu eɗen nganndi chiffre uji dokketeeɗe e au niveau international chaque année eɗen kolle eɗen pammine weeyngo holno woni bonirde ɗo e duuɓi gartoyoɗi en mbi changement climatique o no ɓuuɓiranno ni natti ngulekki ɓuri heewde ndungu no ardanno ni natti ko toɓat ko seeɗa geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa ko probléme environnemental o noon ina yaaji ina mawni kono minen ko ngal ɗon banngal woni ko min ƴetti hen donc protection de l' environnement ko ɗum adi pusde min wadde ngal ɗon métier geɗel gongel ngel woni kadi haɓeede e chômage eɗen nganndi jeune uji meɗen sahaa neɗɗo jannga haa heɓa bac haa heɓa maîtrise muɗum waɗa étude universitaire o gasni jooɗo waɗaani haydara donc on ɗon antenne komin ɗen ɗon gollorɓe no foti fof soko yimɓe sappo soko nogas soko capantati yimɓe soko capanɗe joyi yimɓe no foti fof ma won ko ussi e chômage woni hoɗɗum hannde wonɓe ngannduɗaa ko kañumen woni sur le terrain kamɓe woni hoccoɓe kamɓe woni récupéroɓe so récupéra wonɓe ngannduɗaa kamɓe woni trioɓe ɓe so triyama gasi ɓe ngoni confectionnoɓe ɓe nder confectionnoɓe ɓe kadi no waɗi pecce donc ko antenaji ɗi ngannduɗaa heen geɗel fof ko yimɓe liggotoo ɗum donc yimɓe liggotooɓe heen ɓe ina dañi heen gurdam muɗumen ina dañi heen jigdi muɗumen ma won yolde to a jarama Fatima Kane e oɗo taskaram kiwal taari ndi en yewtidi kadi e Fatoumata Chérif guinenajo ardiɗo fedde nde wona lamuyankore tambinde rewɓe haɓoɓe mbayligu weeyo e ɓamtal. Fatoumata Chérif a salminama ko woni e fandare mon tigi ko fati e haɓugol mbayligu weeyo? Les femmes au quotidien jouent un rôle dans le changement climatique. Peut-être elles ne le savent pas. Rewɓe ɓen no mari darnde kelɗunde ko fati e haɓugol mbayligu weeyo ko woni tun ɓe anda fiimum ñande wo ñande e nder Afrique ɓe hutoray leɗɗe fiika defu maɓɓe ɓe hutoray kadi ndiyam ɓe haɗali ɗon sabu ɓe toppiti kadi kala ko yowiti e tuundi ko kamɓe hikkinte yeeso e ko fati e haɓugol mbayligu weeyo kono kadi iɓe tawa e ɓe addanoɓe caɗele taarindi men kono ɓe anda woni fiimum ko waɗi ko fiino ɓe wurnira ɓe ngure maɓɓe awa ko ma ɓe rewɓe heɓile ɓe faamine darnde nde ɓe foti darorade ɓe anda battane ɗin golleji maɓɓe e taarindi ndi honno noon ɗum wawata neworade
ko yo ɓe walluɓe e golleji maɓɓe, ɓe wallitoɓe ɓe gollana hoore maɓɓe ɓe jonna ɓe wureje hara ko kurande hutorta, hay si tawi ɓe ɓeydanayɓe coggu kuran on. ɗum noon ko ma ɓe heɓana hoore maɓɓe golle. Cela va augmenter bien entendu les factures d'électricité. Pour qu'elles puissent faire face à cela, il faut qu'elles aient des activités génératrices de revenus. ha ɗo fu min gaddiragare taskaramji amin ɗi hande mo itinɗo taskaramji ahmad araba abubakar azare kawtiɗo taskaramji hande ɓe liɗi ibrahim iromo dake min muhammad abubakar boko siyata on balen jam.